ko noon tigi caggal yettude Allah ko julde nelaɗo makko ko jomnata Abdoulaye Kodde annabaɓe Kodde ɓurnaɗo bindere en jetti gana takɗo leydi duule weeyo kaaje kammuji o weyni weeyo en bertiri takɗo koode koole kolongal korɓale takɗo ñiw jamle mettillu wurni galle ceyɗe nder sangde to mummonteje guene guure yurmede en jetti gana taggude fajiri funninage yorni kaaje firimaji en jetti Allah joom hattan joom wattan mo ala to ala ala ko ala ko ala ala ko ala ko ala to ala ala ko kanko timmitimi fof kanko jimi ala ko woɗɗi wirnimo ala ko kamɓe suuɗi men jettimo dennagal tan jettode kono wo en jarama ceerno Mamadou Diawal Pulal min jettiman fi ɓe mbi tan min mbaɗima jolmbo wuuri en jetti dendagal tan tawaɓe ɗo ɓe ɓeydoris Moussa Mangare Adama Thiami eɗen gara nden yimɓe nde wiyata Madina Gounass oy ko Madina Gounass Gundaga beele ndiyam laaɓa beddaji famɗugo eddaji ngo ala laabi diineji gotal e ɗemɗe haaloɓe famɗugo dille jammaji so wona daade janggoɓe donkago daade wajifeji a nanata dille miskaji a yiyata soodi simmeji Madina Gounass wuro diine to miruji pirli karuji etsuji ngabbi soroji to galle ceerno tijjani to diine Allah majjani to koyde julɓe fajjani to juuɗe leppi cojjani dowuji ceerno tijjani downiɗe binde heddani est ce que ceerno tijjani hay heɓɓe reeɓe ɗaccani Madina Gounass wuro diine to miruji pirli karuji yo rewɓe rimɓe huddani ɓe mbaɗata nammo guerteri ɓe jeeyata e jeereji to worɓe jahata tuggoyde to worɓe jahata tuggoyde soknaɓe cuure e galleji Madina Gounass wuro diine gendi ndema e gaynaka waali wuro golloɓe darni faggude ɓamtare danni yamkoɓe dariɓe walɓe e ladde rattoɓe guuro e koltuneldoɓe kam jogui jobdi janggoɓe yo Allah suur fota janje ya barke ceerno Tidiane sifan ceerno Mamadou Diawal Pulal sawda tan Samba Sow dol gaynako hajjana tan Samba Sow arta e moɗon eɗen mbaɗa yimere bandam rew Allah malila oyi bandam rew Allah maliɗa jamiroji Allah golla kadi Allah ceela ɗala fittandu pitta iblisa guitta certa e tikkere e kala neɗɗo sikkude bonnande takkude hormaɓe hoynude sirloji saktude ɗarñore dokɗum fennade selɗum fefindade yewtere ina ñama moƴƴere dalɗacci wujjude ñiiɓa e succude farillaji tottude sunnaji sakkude henɗe meɗe jokkude beele koyɗe yettaɓe ko joguiɗane rokkuɓe hay doole walluɓe ina ñama moƴƴere ɗalɗocci wujjude ñiiɓa e sujjude farillaji tottude sunnaji sakkude henɗe meɗe jokkude beele koyɗe yettaɓe ko joguiɗane rokkuɓe hay doole walluɓe nerem dawri gollude ina ɓeyde guidgol e baraji moƴƴere rew Allah laɓɓin nder ma e boowal tew Allah moƴƴin nelaɗo gomɗin sunnaji ñemtin kala neɗɗo teddin